Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. أيها المستمعون والمستمعات لإذاعة الفضيلة في هذا الوقت المبارك، نحييكم بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هي عنوان للسلام، وهي تحية أهل الجنة في الجنة، جعلني الله وإياكم من أهلها ومن خالديها. تحيتهم يوم يلقونه سلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. En yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seni laaɓi hannde e yetteede, waɗɗo en ɓiɓɓe Aadama tedduɓe, waɗi en julɓe, waɗi en jeyaaɓe e mofte Nelaaɗo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam, moƴƴori e meɗen neemaaji heewuɗi, o newni kadi yen tummbondir hannde. Min geli ko sakkitiɗen yewtude ɗo ko fii ñaawooje woondoore, no woondi. O waɗay goɗɗum, o ronki waɗde ko o woondi, o waɗay ko ma o woondi, o watta goɗɗum tun, o waɗoyi. Kaffaara ko o haani waɗde kon ko honɗum, en yewti ɗum ɗon kadi, en laɓɓini ɗum poy. Haana ka yewtuɗen ɗum ɗon hannde kadi, hannde en jogii dambugal hesal ɗo, fahingal dambugal ɗon kadi no hitti, ko waɗi yimɓe buy no feggaade e maggal. Ngal ɗon ko wi'etee ka haala Aarabu ko ahkaamu an-nadri, ñaawooje fii fodoore. No wi'ee fodoore, ɗum ɗon tukuloor ɓe jannginirnoo men, kamɓe ko ɓe innata ko takke, takkugol. Maanaa muuɗum ka haala Aarabu ko al-ijaabu. An-nadru huwa al-ijaabu. Taqulu nadartu kaza ida awjabtahu ala nafsika. Ko wiyetee nadru ko waɗɗingol. Sa inni mi waɗii nadru huunde kaari, maanaa a waɗɗinii ɗum hoore ma, a fawii ɗum hoore ma, a farlii ɗum e hoore ma. Sharia on kañum ko honɗum wi'i ko wiyetee nadru kon, maanaa ngol takkugol ɗo, maa ngol fodugol ɗo? Ɓe wi'i ko ilzaamu mukallafin mukhtarin nafsahu shay'an lillahi ta'ala. Ko neɗɗo hellifaaɗo, hara naa doolaaɗo suɓaniiɗo hoore muuɗum, o fawgol hoore makko huunde nde o waɗanta Allah. Saban hara ko dewal, hara ko ɗoftaare Allah. Neɗɗo hellifaaɗo, hara o doolaaka, kanko suɓanii hoore makko, o waɗɗina e hoore makko, o farla e hoore makko waɗangol Allah goɗɗum. Ko ɗum wi'etee annadru. Maanaa ko konti fodoore. Kono ka Arab kamɓe ɓe jogii fodoore, ɓe jogii konngu ɗiɗi. Ɓe jogii wi'etee wa'ad, wa'adahu. Hiɓe jogii nadara lahu. Kono enen fof ko fodoore wi'etee. Kono ndee ɗo fodoore ko fodoore tentinaande. Naa wi'ugol tun kaari, si Allah hoddiri mi waɗante huunde kaari, ɗon ko fodoore. Kono wi'ugol jooni mi ƴettanii Allah aadi mi waɗante huunde kaari. Maa mi ƴettanii Allah aadi mi waɗay huunde kaari. Maa mi fawii hoore an waɗangol Allah huunde kaari. Mi fawii hoore an juulangol Allah e oo jemma aroowo ɗoo darɗe jeego. Mi fawii hoore an hoorangol Allah janngo. Mi fawii hoore an ittugol sadaka ɗoo miliyon faran Guinéen jonna miskinɓe. Wano non ko ɗum wi'etee annadru. Ɗum woni fodoore, ko yaa faw hoore ma huunde nde tawata hari Allah fawaano ma nde, waɗugol nde tawa non nden ɗoo huunde wonaa yeddirde Allah. Ko ɗum ɗoo wi'etee fodoore. Nde fodoore ɗoo ko noone e dewe, ko dewal Allah. Sa wii a fawi hoore maaɗa waɗugol sadaka fii Allah, huunde kaari jonna kaariiɓe, ko dewal Allah. Ko ɗum waɗi Nde fodoore ɗo nde haanaaka jonneede goɗɗum goo ko wonaa Allah. A haanaa teddinde goɗɗum haa fodaa fii ɗum. Wano jooni, misal, inna ka ustaad kaari surraa ɗon, maa ka doktor kaari surraa ɗon, maa ka ceerno kaari surraa ɗon, maa ka almaami kaari surraa ɗon, maa ka annabiijo kaariijo surraa ɗon, maa ka o neɗɗo tedduɗo surraa ɗon, mi ƴettii aadi, mi yahay ɗon, mi hirsa ɗon nagge. Maa mi yahay ɗon, mi daakoo ɗon, mi jannga ɗon Alqur'aana, mi timmina mo. Maa mi yahay ɗon, mi waɗa ngal dewal ɗo, sabu teddingol on ɗon. Ɗum ɗo dagaaki, ɗum ɗo ko shirku. Yaltinayɗo kadi ka diina. No dagi yaha juuroɗaa qabru neɗɗo moƴƴo. Ɓattii woo, woɗɗitii woo no sella. Kono non naa yahu ɗon fii toragol ɗon Allah, yo Allah huntane ɗon haaju. Tippude e wi'ugol ɓay on ɗon no teddi, ko ɗon o belnaa, no gasa mo yahii torike ɗon Allah, fii jiidi maa jawdi maa keɓal maa daɗal, Allah okkoray mo. Tawa hiya fiɓi ɗum ɗon wonde si ko nokku goo toroyɗaa, no gasa a heɓataa ɗum. Kono si ko ɗon yahuɗaa toriɗaa, Allah hersay on ɗon, o okkore. Ɗum ɗon ko shirku moolanaaɗo Allah, yaltinayɗo neɗɗo e diina, si on tigi wattanaa wiya, ɗum wattaake few. No woodi non hannde waɗooɓe ɗum, yaltinirooɓe sadakaaji fii ɗum, immoo yaha digi e qabru woɓɓe, berɗe woɓɓe ka ɓe surra, hirsira ɗon sabu ɓen, ɗum dagaaki. Haray waɗooɓe ɗum ɓen yo ɓe toro Allah yaafuyee, ɓe tuuba, ɓe annda Allah subhanahu wa ta'ala, si a torike mo, a laɓɓinanii mo ka wonɗaa o, ka wonɗaa, hatta o okkore. Naa bee déplace ɗaa yaha haa e takko qabru kaariijo, maa yaha takko nokku kaariijo. Nelaaɗo no maaki, e donngal haɓɓataake, maa paɗe haɓɓataake, maa préparation wattaake fii voyagegol, fii yahugol e nokkuure, hertingol nden ɗon, rewgol Allah fii mawningol nden nokkuure ɗon. So wonaa nokkeeli tati, ɗum ko Makka ka juulirde Allah hormanteende, e Madina ka juulirde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, e Baytul Maqdis, juulirde Allah nden. E ka nafiri ngol fodugol ɗo, fodugol inna mi fawii hoore am waɗangol Allah huunde kaari. No añaa. Karamokooɓe buy no añi ɗum, woɓɓe woni no harmini. Honto ɓe cippi si ɓe wi'i ɗum? Ko hadis mo Abdullah ibn Umar o filli radiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha anin nadri. Abdullah ibn Umar o wi'i Nelaaɗo haɗi ngol fodugol. Ɓay no gasa ko foduɗaa ko ronkaa hunnude, haray a naadii hoore maa e ka e lannditeede ko fii honɗum fodanoɗaa ronkuɗaa waɗde. Nelaaɗo maaki, "Innahu la yaruddu shay'an wa innama yustakhraju bihi min al-bakhili." Wongol fodugol, ɗum ruttataa, yiltataa hay huunde. Ko ɗum yaltinirtee e moƴƴere woo ko e neɗɗo guddo. No woodi woɓɓe goo, si naa sifa nden fodoore, ɓe wattaa ko moƴƴi few fayda. A heɓirtaa ɓe huunde. So wonaa ɓe maapoo ɓe inna Allah, nde nawnaare an ɗoo, si a ndikkinii lan nde nawnaare ɗoo, mi hirsay nagge, mi waɗa sadaka. Allah ndikkina mo, o hirsa ngen nagge. No gasa e ngurndan makko ɗan fuu, o wakkilotanoo ko anniyagol tun hirsa nagge sadaka, ñammingol miskinɓe ɓen ɓay hiɓe hatonjini. Ko guddo, kono ɓay o huli, o fodi Allah, Allah ittani mo ngol kulol ɗon, o waɗira sadaka on sabu ɗum. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki ɗum yiltataa huunde. Kono non, no yaltina goɗɗum gongen e junngo guddo. Oɗo hadis ko yimɓe buy filli mo, no jeyaa e maɓɓe Imaamu Tirmidi. Haray Tigi on, wo neɗɗo on, ko fii honɗum waɗi ɗum no añaa? Ko ɓay neɗɗo on no farlude hoore muɗum, waɗɗina e hoore mum huunde nde tawata hari ka lasili nde waɗɗaaki mo. Jooni non, ɗum waɗa haa wonde o ɓittina hoore makko, o teddina, o ronda hoore makko dongal teddungal. No woodi woɓɓe, si mi heɓii bac ɗo, mi hooray lewru. On tigi heɓoya bac tawa hoorgol lewru no satti goy. O wara noon e lanndagol, enen mi wiino, si mi heɓii bac on, mi hooray lewru. Jooni non mi heɓii bac, kono fayda haray si mi hoori ɗo, ɓernde nden muusay ɗo, hoore nden muusay ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko an defi ɗum hoore ma. Ko ɗum waɗi hino añaa. Ko julɗo on no ɗaɓɓiraa waɗugol ko moƴƴi, naa bee o foda Allah, maa o farla e hoore makko, maa o wi'a si mi heɓii huunde kaari, si Allah waɗii lan huunde kaari, mi waɗanay mo huunde kaari. Si ɓiɗɗo am on naatoyi Europe, mi hooray balɗe 10. Si mi heɓii o visa ɗo, mi hooray balɗe 15. Si Allah ndikkinana o ɓiɗɗo am haa ɓeyngu am, mi ittay sadaka 500 000. Ittii on sadaka haa gaynaa, toroɗaa Allah, Allah mi waɗii o sadaka ɗo, ko mi waɗiri ɗo. Mi torike on, mi jeejii ma, mi newnaa ɓiɗɗo am o naata Europe, maa o naata Amérique, maa mi heɓa o visa, maa ɓeyngu am ndikka, maa ɓiɗɗo am on ndikka, maa min mi ndikka, maa humtanaa mi o harju am ɗo. Wota yowindir a waɗugol waɗangol Allah dewal ngal, si Allah waɗanii ma ɗum ɗaa, haray waɗi woti jooni an e Allah ko condition won ɗon e waɗde, si o waɗanii ma huunde kaari, an kadi waɗanaa mo huunde kaari, naa ɗum gasirta hakkunde mooɗon. Ko ɗum waɗi ɗum hino añaa. Kono, haɗeede hatta waɗde, si on tigi nde o waɗii ɗum, o wi'i, Allah, si a waɗanii lan huunde kaari, min kadi mi waɗay dewal kaariwal, mi waɗante dewal kaariwal. Allah non waɗanii mo ko o wi'i kon, kanko kadi ko yo hunnu dey. Sabu Allah subhanahu wa ta'ala hino jarni ɓen hunnooɓe nden fodoore mum. O sifii ɓe o inni, "Yuufuuna bin nadri wa yakhaafuuna yawman kaana sharruhu mustatira." O wi'i e moƴƴuɓe ɓen, himo sifoo ɓe. O wi'i hiɓe hunna fodooreeji ko ɓe fodata kon. Hiɓe huli kadi ñallal aroyowal, ɗum ko ñande darngal. Bone maggal on no yaaji, no hunni bone maggal on, bone wonɗo e nder maggal on. Ko hulɓinii kon, ko aanini kon, ko maapinii kon, tampere nden sonja on, nden ñande haray fow no maapii, no aani. O wi'i kadi nokku goo, "Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa inna Allaha ya'lamu." Ko okkitirɗon kon fii Allah e sadakaaji, maa ko foduɗon kon e fodooreeji wonde on waɗay, si on waɗoyii ɗum, Allah no anndi ɗum koy. Nokku goo o wi'i, "Wal yuufu nuzurahum." Yo ɓe hunnu fodooreeji maɓɓe ɗin. Arii ka deftere sellunde ka Sahihul Bukhari, itta e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wonde o maaki, "Man nadara an yuti'a Allaha falyuti'hu, wa man nadara an ya'siya Allaha fala ya'sihi." Nelaaɗo maaki, mo fodi ɗoftagol Allah, yo ɗofto mo. O fodi wonde o juulay darɗe haa saaba kaari, yo juul. O fodi o waɗay sadaka huunde kaari, yo waɗu sadaka on. O fodi o hajjoyay, yo hajju, o heɓi feere. O fodi o waɗoyay umra, yo hunnu fodoore nden. O fodi o hooray balɗe haa saaba kaari, yo hunnu. O maaki mo fodi non yeddugol Allah, wota yeddu Allah de. O fodi o inni ɗo o ƴetti aadi wonde o yaray beere. To yar beere nden de. O fodi o inni ɓay kaari ko min enɗan, kono hay o arta hewragol lan. Mi ƴetti aadi, mi fodi Allah wonde oo ɗoo mi okkotaa mo aduna. Tawa hunnu nden fodoore ɗon de. Jooni non ko honɗum waɗɗoyii mo? Kanko oo ɗoo foduɗo yeddugol Allah, wi'aama wota o yeddu Allah. Jooni non o fodiino, haray ko honɗum waɗɗii mo, en yewtoyay yeeso. Laawol kisal ko Ko ɗum waɗi Ibnu Qayyim o maaki, "Al-multazimu ta'ata lillahi la yakhruju an arba'ati aqsamin, imma an takuna bi yaminin mujarradatin aw bi nadrin mujarradin, aw bi yaminin muakkadatin bi nadrin, aw bi nadrin muakkadin bi yaminin, ka qawlihi ta'ala: "Wa minhum man ahada Allaha la in atana min fadlihi lanasaddaqanna." Fa alayhi an yafiya bihi, wa illa dakhala fi qawlihi ta'ala: "Fa a'qabahum nifaqan fi qulubihim." Wa huwa awla bil luzumi min an yaqula lillahi alayya kadha. Intaha kalamu Ibn Qayyim. Oɗo karamokoojo Ibn Qayyim o maaki, mo waɗɗintinnike fawi hoore mum ɗoftagol Allah, o ɓen waɗooɓe ɗum ko gooto ko e geɗe nayi on tigi jeyaa. Imma on tigi fawa hoore muɗum hara ko wondoore ton, o inna billahi mi hooray janngo. Maa ɗum hara ko fodugol tun, o inna mi ƴettani Allah aadi mi hooray janngo. Maa hara ko wondoore tentiniraande takke. Wallahi, mi fodii Allah mi hooray janngo. Ay, wallahi, woni wondoore nden. O tentinire kadi fodoore, mi fodii Allah mi hooray janngo. O wi maa hara ko fodoore tentiniraande wondoore. O inna mi fodii Allah mi hooray janngo. Wallahi. O wi ɗum ɗo no wa'i wano ɓee wiiɓe wono woodi e maɓɓe foduɓe Allah, ɓe foduɓe Allah, ɓe inni, "Wallahi, si Allah okkii men ɓural, maana jawdi, wallahi, men waɗay sadaka." Mo waɗiri ni e ɗiɗo nokkeeli nayi non, ɗiɗo nooneeji nayi non, haray waɗɗike mo yo on tigi timmi fodoore nden dey. Sinaa ɗum haray o naati ka konngol ka Allah wi, Allah watti ɓaawo maɓɓe, o wattani ɓe naafiqiyaagal ka ɓerɗe maɓɓe, ɓaawo hari ɓe woni e fiɓuɓe ko moƴƴi, ɓe salike waɗde ko moƴƴi, haray ko naafiqiyaagal hari ɓe waɗa ko moƴƴi. Nde ɗo fodoore tentiniraande wondoore, maa wondoore tentiniraande fodoore, ɓuri handude e hunnude, edii on ti wiigol tun, e mi waɗanay Allah huunde kaari. Karamokooɓe ɓen noon hiɓe janti fii shartiiji fii yo wondoore nden yo nde fiɓo, nde wona goonga, nde wona gollitirteende. Yo taw taho o foduɗo tawa ko hellifaaɗo, jogiiɗo haqqille, suɓaniiɗo hoore mum, hara naa doolaaɗo. Maanaa muɗum, si tawii foduɗo on ko o paykun kun hellifaaka, waɗɗaaki mo hunnugol. Si ko feetuɗo kadi fodi, waɗɗaaki mo hunnugol. Si ko doolaaɗo inna, si a fodaani men, a waɗanay men huunde kaari, men warete. O fodiri ɓe sabu daɗugol ɓe, oɗo kadi waɗɗaaki mo hare hunnugol nden fodoore ɗon. Sabu Nelaaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam o maakani en, "Rufi al-qalamu an thalathatin, as-saghiri hatta yablugha, wal majnuni hatta yafiqa, wan na'imi hatta yastayqiza." Nelaaɗo maaki, karamol winndanoowol neɗɗo bakkaatu ngol e nanngitireede ngol, e ngol townitanaa yimɓe tato ngol winndanta. Paykun ko kun waɗi kon taw haa kun hellifee, e feetuɗo ko haqqille mum boni few, ko o wowlata kon e ko o huuwata kon, o nanngitirtaake, karamol winndantaa mo fus taw haa tuma o ndikki. E ɗaaniiɗo ko o wowlata kuman kuman, ɗum ɗon kadi o nanngitirtaake haa tuma o fini, o heɓti haqqille makko ɗen, on hannde kadi ko o wowli maa ko o huuwi o nanngitirte. Oɗo hadis tindini wonde haray, e wonde ɓee ɗoo tato, ɗum ko paykun kun, e feetuɗo on, e doolaaɗo on, ko ɓee ɗoo fodata kon, wonde haray ɓe nanngitirtaake, fii ɓe waɗaali ko ɓe wii ɓe fodii kon. Fodugol ngol non no sella hay si ko keefeero fodi waɗugol dewe Alla maa waɗugol huunde dagiinde, haray kanko kadi no farlii mo hunnoygol ɗum honde so wonii julɗo. Neɗɗo fewndo ka on keefeero ɗum o inna, o yi'a yimɓe no maha juulirde, o inna, "Min kadi mi fodi Alla, si mi, hara ko mi julɗo ɗum. Si mi wonii julɗo, mi mahanay Alla juulirde." Yaha non tun o wonoya julɗo. Tant que wonaali julɗo taw e lantaako mo ko honno a wiino ɗo a fodii Alla a mahay juulirde. Keefeero ko honno wiyata mo yo hunno fodoore makko nden? Mo jogii taw ko ɓuri ɗum ko haana wiide yo waɗu taw, naatugol taw ka diina. Kono so o naati ka diina, ko ko o fodunoo fewndo ko o woni keefeero, ɓay ko dewal o fodunoo ɗon, haray no waɗɗii mo hunnugol. Si ko yeddugol Alla o fodunoo on tumaati, o wiyataake yo hunnu. Sabu honɗum wi'ɗen ɗum ɗoo? Sabu E hadis mo Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu o fillani en, o maaki, "Inni nadartu fil jahiliyati an a'takifa laylatan fil masjidil harami, fa qala lahu an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, awfi bi nadrika." Umar o wi fewndo ko o wonno kefeero aɗo wondi julɗo, o foduno Allah, o wi o waɗay i'tikafu jemma gooto ka juulirde Allah hormantende. Maana o yahay o daako ɗon, o wona ka juulirde ɗon, fii rewgol Allah ɗon, jemma fuu. O naatoy noon ka diina l'Islam. O lannditi ɗon Nelaaɗo, o inni, "Nelaaɗo, ado mi naatugol l'Islam be hari mi foduno Allah, wonde mi aray ka juulirde makko ɗo, mi wona ɗo jemma fuu, hara ko rewgol Allah tun mi jokki." Nelaaɗo maaki, "Timmii fodoore ma nden, ɓay jooni a woni julɗo." Fodugol sellugol ngol no waɗi kadi fahin pecce joyi. No woodi ko wiyetee ko annadrul mutlaqu, fodoore nde humaaka hay nokku, wano jooni on tigi inna, "Lillahi alayya nadrun." Mi fodii Allah goɗɗum. Hara wowlaali hay fus. Mi fodii Allah waɗangol mo goɗɗum. Oɗo foti noon o yow ɗum e goɗɗum, foti o yowaali ɗum e goɗɗum, haray no waɗɗii mo o waɗugol kaffaara woondoore. So o wii ɗon, si Allah ndikkinanii lan o ɓiɗɗo an nawnuɗo ɗo, mi waɗanay mo dewal. O wowlaali dewal honɗum? Si Allah ndikkinii ɓeyngu an, mi waɗanay mo goɗɗum. Ha, o wowlaali hay fus. Ɗo, si tawii ɓeyngu makko ndikki, maa ɓiɗɗo makko ndikki, maa si o wii tun o fodii o waɗanay Allah goɗɗum, haray waɗɗii waɗugol kaffaara woondoore. Sabu hadiis mo Uqbata ibnu Aamir al-Juhani radiyallahu ta'ala findi, o wi'i, Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Kaffaratu nadri idha lam yusammi kaffarata yaminin." O maaki, kaffaara fodaari ndi wowlaaka ko honɗum? Kaffaara mum o haray ko kaffaara woondoore. Ko filli hadiis on ko Ibnu Maaja e Tirmidi. Tirmidi wi hadiis on ko hasanun sahihun gharib. Oɗo hadiis ɗiɗi wi wonde haray kaffaara on no waɗɗii si tawii on tigi o toɗɗaaki ko o fodi Allah, ko o wi tun o fodi Allah waɗugol goɗɗum. Ɗum ɗo ko go'o. Fodoore werlitaande. Ɗimmun ɗum, nadarul lajaji wal ghadabi. Ko fodoore duko e sonko. Duke on tigi dogda e goɗɗo ma, monano goɗɗo tun, inna awa, mi fodi waɗugol huunde kaari. No waawi jooni hara ko o faalaa, ko ta on ɗon waɗu huunde kaari. Masalan, goɗɗo inna, o inna, si a jaɓanaali lan, si o wi'a ɓeyngu makko, e misal tun, o wi'a ɓeyngu makko, hannde si a defaali rigara on, mi fodii Allah, janngo mi hooray. Oya saloo defude. Haray ko honno waɗɗii mo? Ko kaffaara. Woɓɓe wi kaffaara woondoore, woɓɓe wi kaffaara, honno wiyetee? Kaffaara, maanaam konti kaffaara woondoore. Aw qala in kallamtuka aw in lam ukhbir bika aw in lam yakun hadha al-khabaru sahihan aw in kana kadiban fa alayya al-hajju aw al-itqu wa nahwu dhalika, fa hadha an-nadhiru yukhayyaru bayna fi'li ma nadharahu aw kaffarati yaminin. Li hadith Imran ibn Husayn radiyallahu ta'ala anhu qala, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul, la nadhra fi ghadabin, wa kaffaratuhu kaffaratu yamin. Rawahu Sa'idun fi sunanihi. Si tawi on tigi inni si huunde kaari waɗaali, haray fawike lan hajjugol, mi hajjoye, ma mi rinɗine jeyaaɗo an on, ma mi okkitire jawdi an ndin fow. Ko imma si ɗum ɗon ronki waɗde, o inna jooni, ha, mi nani huunde kaari. Ɓe inna taw si ɗum ko goonga, o wiya si ɗum na goonga, haray jawdi an ndin fow mi okkitiri ndi. Ma mi okkete ndu suudu an ɗo. Ma mi okkete ngal otowal an ɗo. Ko imma si tawoy ɗum na goonga, o okkitira ko wi okkitiray. Ko sina ɗum haray yo waɗu kaffaara, kaffaara woondoore mo wondi waɗay, ronki waɗde. En anndi, en janngi ɗum. Noone tataɓo on, o wi ko nadarul mubahi, ko fodugol ko dagi waɗugol. Tawa si a faala, sa waɗi ala bakkaatu, sa waɗaali na hunde. Kama law nadara an yalbasa thawbahu aw yarkaba dabbatahu wa yukhayyaru bayna fi'lihi wa bayna kaffarati yaminin in lam yaf'alhu. Kal ismi thani. هذا واختيار الشيخ الإسلام ابن تيمية أنه لا شيء عليه في نذر المباح لما روى الإمام البخاري: بينما النبي صلى الله عليه وسلم يخطب إذا هو برجل قائم فسأل عنه فقالوا: أبو إسرائيل نذر أن يقوم ولا يقعد ولا يستظل ولا يتكلم ويصوم، فقال: مره فليتكلم وليستظل وليقعد وليتم صومه. Mo inni jooni, mi fodi Allah, mi ɓornoto hannde ɗi conci am basen ɗo, ko ɗi ɗo mi yarata hannde ka peera ma Madina ma, ka hiwroyagol mawɓe ɓe. O ɓornaaki ɗe, o ɓorni conci goɗɗi ɗo. Ma o inna mi ƴetti aadi wonde hannde ko ngal otowal am ɗo danewal mi yaltirta. O yaltira hara nangal ɗum ma o seppa o yaha. O ƴetta aadi o foda waɗugol huunde daganiinde mo waɗde, si mo faala ko yo waɗi. So waɗi na dewal, so waɗaali wona yeddugol Allah. O inna jooni mi ƴetti aadi hannde, ko mi ƴettirta kooƴe ko kornam be masala. Ma ko mi soƴƴirta ko futti. O ronka ɗon waɗde ɗum. Mo suɓina imma o waɗa ɗum ɗon, so waɗaali ɗum ɗon, o waɗa kaffaare wondoore. Kono Ibnu Taymiya kanko o suɓi wonde mo wi'i ɗum haray fof fawaaki mo. Wo sawna Imaamu Bukhari no filli, tawi ñande goo Nelaaɗo waɗa khutba. O yilti gite makko ɗen, o yi gorko goo no dari. O lanndi ko ɗum darni o. Ko hombo ni taho? Ɓe inni ko o wiyete Abu Israil. Ɓe wi ko ɗum darni mo non? O wi wo o fodi, o fodi Allah wonde o daroto kanko o jooɗataako few. Wo kadi kaka naange wonta o ɗuwataako e ɗowdi few. O wowlirta e goɗɗo kadi fes. O hooray tun. Saara maaki yeetee-mo, yo wowlu, yo ɗuwo ka ɗowdi, yo jooɗo si o ronkii daragol, yo timmin korka makko kan hannde. O wi'aali mo yo waɗu kaffaara wondoore. Kono jumhuuru en no wi'i mo fodii waɗugol ko yani, ko daganii mo waɗugol, si o waɗaali haray yo waɗu kaffaara wondoore, ko ɗum ɗoo ɓuri sellude. Nayaɓun ɗum ko fodugol yeddugol Allah. Wano jooni on tigi foda o inna awa hannde mi ƴetti aadi hannde, jemma on ɗo weetata mi honkaali hen ken. Hannde ko tonton school, ko wiskuy, hannde ko ɗum ɗo, hannde ko min e jokaarijo yaadata hannde amidoygol. Mi ƴetti on aadi ɗon. Ma ɗum sonnaajo wonɗo ƴiiƴam fiilayeeru, o inna o ƴetti aadi o fodi Allah hannde o hooray, mo wondi ɗon e ƴiiƴam fiilayeeru, ma ƴiiƴam jibingol. Ma goɗɗo foda o inna hannde ko julde, kono hannde mi hooray, imma julde donki, ma julde suumayee. En anndi dagaaki hoorugol e ɗee. Bi maana on tigi foda waɗugol huunde harmunde waɗugol. Ko honɗum oɗo haani waɗde? Wota o hunnu dey ko o fodi ɗon kon dey. Mo fodi yo piyoyay goɗɗo, ma yennay mo, ma waɗay zina, ma yaray beere, ma ñaamay dorogu, ma ɗum waɗay dega. Wota o hunnu dey taw o wi, "A, ɓay noon mi fodi, mi ƴettani Allah aadi. A, mi waɗi yimɓe fof seede." Ɗum ɗum fof na hujja, na yonti waɗum ko harmi kon few. Sabu honɗum? Nelaaɗo men sallallahu alaihi wa sallam maaki, "Man nadara an ya'siya Allaha fala ya'sihi." Mo fodi yeddugol Allah, wota o yeddu Allah de. Oɗo hadis tindini wonde haray no harmi hunnugol fodugol yeddugol Allah. On tigi ronkugol hunnugol fodoore nden, ko sinda ɗum ɗon e di on tigi hunnugol fodoore nden o yedda Allah. Jooni haray ɗin ɗon ɗiɗi non ko bone. Fodugol ronka waɗde, Ronkugol hunnugol ko fodi kon e waɗugol ko boni, fof ko boni, kono sinda wona. Si boneeji ɗiɗi ardi tawi bee goɗɗo ƴette, ko ɓurɗo famde on ƴettete. Laawol kisal ko laawol peewal. Jooni noon, si tawi on tigi waɗi ɗum ɗo, o fodii ɗum ɗo, wi'aama ta o waɗu, o waɗaali. Jooni noon, honɗum fawi mo? Jumhuuru en, ani karamoko ɓurɓe ɗuuɗde ɓen, ɓe wi'i kamɓe, no fawii mo yo waɗu kaffaara woondoore. Ko janngon ɗen to ko. Ɗum ɗo no filla e ɓee sahaabaaɓe ɗo, Abdullah ibn Mas'ud ko ɗum o wi'i. Abdullah ibn Abbas ko ɗum wi'i. Imran ibn Husayn ko ɗum wi'i. Samrat ibn Jundub ko ɗum wi'i. E woɓɓe goo e karamokooɓe taabi'ina en e taabi'i taabi'ina en e a'imma en, e ɓee ɗo ko ɗum ɗo, kamɓe ko ɗo ɓe yaari wonde. Fii kala fayda nden ɗon fodoore nde fiɓaaki goy. Ko waɗi ko fodoore waɗaande ka fotaaka e waɗeede. Kono ɓe inni ɓay o fodi, yo waɗu kaffaara wondoore nden. Yeeso no gasa o wattataa ɗum goy, hara ɓe yeddi. Wa dhahaba jama'atu min ahli al-ilmi ila adami in'iqadi nadhri al-ma'siyati wa annahu la yalzamuhu bihi kaffaratun. Wa huwa riwayatun an Ahmada wa madhhabu Abi Hanifata wa Maliki wa Shafi'i. Wa ikhtarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah. Wa qala: wa man asraja qabran aw maqbaratan aw jabalan aw shajaratan aw nadhara laha aw li sukkaniha aw al-mudafina ila dhalika al-makani lam yajuz wa la yajuzu al-wafa'u bihi ijma'an wa yusrafu fi al-masalih ma lam yu'lam radduhu. Intaha. Kono wano jamaa goo e karamokooɓe kan yaari wonde nden fodoore ɗon nde humaaki, nde fiɓaaki, nde kontaaka ko fus, ko woni ko nde meere. Ɓay ko nde meere, nde waɗantaake kaffaara. No jeyaa e wiiɓe ɗum, Imam Ahmadu e konngol mum goo ko ɗum wi'i. Konngol makko goo ko wiiɗen law kon wonde kaffaara no fawi. Mazhab Imam Malik on e Imam Abi Hanifa ko ɗon yaari kamɓe. Hay Ibnu Taymiya ko ɗum suɓii, wonde si on tigi fodi yeddugol Allah, o innaama ta o yeddu Allah, o yeddaali Allah, ani o hunnaali ko o fodi kon, fuy fawaaki mo ko waɗi, o fodi ko haanaaka waɗeede. Kono min ko miɗo ƴetti konngol ɓee sahaabaaɓe ɗaalintaaɓe, Abdullah ibn Mas'ud, Abdullah ibn Abbas, Imran ibn Husayn, Samurata ibn Jundub. Ɓee ɗoo ka yaari ɗon e Imam Ahmad fii riwaaya, ɓee ɗoo ka ɓe yaari ɗon no jogii doole moƴƴi, ɓee ɗoo sahaabaaɓe ɓe haldataa, ɓe fow ɓe fottataa e konngol ngol ɗoo tawa haray ɓe mara dalil hun wono kun wayi, wono kun wayi. No wayi wo feere sahaabaaɓe ɓen, ɓay ɓe luutondiraali, ko ɓuri feere goɗɗo goo artirɗo ɓaawo. Haray yo waɗu kaffaara e woondoore. Si on tigi o fodu, wano ƴettugol jawdi naɓa, waɗoya ndi ka Allah yeddete. Masalan, o foda jooni, o inna o fodi mahugol eglisiiru, maa o fodi darnugol bar, maa o fodi darnugol hôtel ka annduɗen ɗon piiji, ko piiji, sifa hôtelji men ɗin ka piiji bonɗi waɗee. Sifa ɗin, haray wonaa yo hunnu ko o fodi ɗon kon ndin jawdi ɗon. Si tawii himo wuuri ko yo yeete, yo ndin jawdi ɗon yo naɓu ndi, o waɗa ndi ko moƴƴi. Si tawi ko o fodunoo waɗugol église, yo mahu juulirde. Ka o fodunoo waɗugol wano hôtel e ɗum ko wayta wonno, yo waɗu e markaz ka Qur'aana hunje maa lekkol franco-arabe maa ɗo haji ko français simple ka tawata ko yimɓe ɓe naftore. Si o maayi, haray ni jawdi ɗon no haana ƴetteede ndi waɗee e nde moƴƴere ka moƴƴirde mon ɗon. Haray ko sakkiti kon ko wiyetee ko nadru at-tabarruri. Ko fodugol fii ɗiggugol, fii waɗugol moƴƴere. Waɗugol huunde farliinde ɗum. Wa huwa nadru ta'ati ka fi'li salati wa siyami wal hajji wa nahwihi, sawa'un kana mutlaqan ghayra mu'allaqin ala husuli shartin, kama law qala lillahi alayya an usalliya aw asum, aw mu'allaqan ala husuli shartin ka qawlihi in shafa Allahu maridi falillahi alayya kadha, fa idha wujida ash-shartu lazimahu al-wafa'u bihi, li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, man nadhara an yuti'a Allaha falyuti'hu. Rawahu al-Bukhari, wa li qawlihi ta'ala, yufuna bin-nadhri ولقوله تعالى: وليوفوا نذورهم. والله أعلم. Haray ko sakkiti kon ko mo fodi waɗugol ɗoftaare, dewal. No gasata ko farlingal mo. O inna mi fodi Allah hannde fana on mi juulay mo ka juulirde. Ma mi fodi Allah o suumaye ɗo mi hooray mo. Ma mi fodi Allah mi hooray o alkamisa aroowo ɗo. Ma tenen aroowo ɗo on. Ma ayyaamul biid ko 13, 14, 15 lewru be. Ma mi hajjay, mi fodi Allah, mi hajjay o hajju aroowo ɗo. Ɗum ɗo waɗɗike mo yo hunnu. Madama goɗɗum sakkaaki mo ko tawata feere ala few. Si tawi o fodi Allah o hajjay nde hitaande aroore ɗo, o ƴetti ndin aadi, tun o nawni, ma o perdi jawdi makko ndin fow, ɗo haray huunde jokkaamo, kono noon si tawi hino selli haray ko yo waɗu. Ma hara o yowu ɗum ɗon e hoore goɗɗum, no wirɗen noon, si Allah ndikkinani lan o nawno o ɗo ɗo, mi waɗanay Allah huunde kaari, mi hooray balɗe tati. Allah ndikkinanamo ɗum ko yahuuru. Si o ɓiɗɗo a naatoyi Europe, mi hooray balɗe 15. O naatoyi, waɗɗike ma hoorugol balɗe 15. Sabu ko Imamul Bukhari filli kon, e maaku Nelaaɗo ka o maaki ɗon, mo fodi ɗoftagol Allah, yo ɗofto Allah. Allah no wi en kadi, no sifani e yimɓe moƴƴo ɓen, o inni hiɓe hunna fodoriiji maɓɓe ɗin. O nokku go o inni, o yamiri ɓe, o inni, "Wali yufu nuzurahum." Yo ɓe hunnu dey, yo ɓe timmi fodoriiji maɓɓe ɗin. Haray ko ɗo woni e darande e darsu men on hannde ko ɗo o hatti. En torike Allah yo taw hara Allah faamini en darsu on ɗo, e faamu haanu ɗo yo taw hara ko mi wowli kon kadi hara ko ko yiɗi o yarni hara ko goonga kam mi wowli e mo. So tawi faljam ton hara ko immorde e seytaane, ko min, haray ko min falji, wona Allah subhanahu wa taala faljata, wona Nelaaɗo on tabintinte e hoore faljere. Allah taw hara onon heɗi ɓen kadi, on heɗi ke no haaniri non, hara on faami ko haani faamude kon. Haɗa jooni micro on mi watta mo e sokkeje mon, onon heɗiti ɓen. Si tawi hara no woodi ko masete seeɗa e nder darsu on ɗo, hara no watta e sokkeje mon, ma si ko yande goɗɗe goo biro kon tigi anndi kon. Wa jazakumullahu khairan. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko haani kon ɓaawo ɓaawojo on na yo waɗu hay huunde e golleeji julde ɗin ɗo e almaami makko on waɗude. Nelaaɗo maaki, "Innama ju'ila al-imamu li yu'tamma bihi. Fa idha kabbara fa kabbiru. Wa la tukabbiru hatta yukabbira." O wi, "Wa idha raka'a farka'u, wa la tarka'u hatta yarka." Haa ka hadis on gasiro. Nelaaɗo maaki ko almaami waɗana ko fii yo ñentine. Ñentingol ngol ko ya anndu ko o waɗi kon, waɗira non kanko e no o waɗiri non. O wi so o habbiri, habbire. Wota o habbir haa o habbira. So o waɗi ruku, o waɗa ruku on. Tawa ruku haa o waɗa ruku on dey, kono woɓɓe no hawji. E karamokooɓe ɓen no wi'i, si on tigi attike almaami habbirgo habbiraango harniiɗo ngon, si tawi o fillitoyaaki habbiraango harniiɗo ngon ɓaawo almaami on habbiri, haray julde makko nden boni. Ɓe wi'i kadi so attike mo salminde kadi, haray julde makko nden boni, ɓaawo na julde kulol, na e alhaaliiji goɗɗi goo. Amma wano attagol mo ɓantagol ka ruku'u, ma attagol mo yahugol ka ruku'u, ma attagol mo yahugol ka sujuudu, ma attagol mo ɓantagol ka sujuudu, no ɓee ɗoo wiiri ni. Haray ɗum ɗoo, karamokooɓe ɓurɓe ɗuuɗude wi'i hino añaa, bal woɓɓe wi'i no harmi, ɓe yeddondiri si tawi julde nden boni maa si nde bonataa. Ko selli ko julde nden boni. Si on tigi o sikki almaami on ɓantike ka sujuudu, no gasa o nana hito goɗɗo tun, o sikka ko almaami on ɓanti. O ɓanto, o jooɗo tun, o tawa almaami kañum no sujji. Ko waɗɗii mo ko yo yiltito o sujja. Kon ko ɓanti ɗon, ko konta ɗum ɗon ko nul, ko zéro. Haa almaami ɓanto non, so ɓantoyo, ɗum ɗon bonnantaa mo hay fof, almaami rondanto mo ɗum ɗon. Ko non kadi ka ruku, si o nani ɓay woɓɓe goo sakkitoto argol ka julde, ɓe wara wi'a, "Allahu akbar." Yimɓe goo sikka ko imma ko almaami waɗi ruku. Ɓe habbira ɓe yaha ka ruku. Ɓe anndoya no jaka almaami dari taw kañum waɗaali ruku. Te ɗum so tawi aɗa julde nden hara jannde mon nden ko suuɗeteende. Haray si on tigi anndi ɗum ko yo ɓanto o daro haa rena, o habbo almaami on, si almaami waɗi ruku, o jokkita almaami on ɗum. Yani woni on tigi yejjutu o ɓanti ka ruku ado almaami on, maa ko o ɓanti ka sujuudu ado almaami on, maa o yahu ka ruku ado almaami on, maa o yahu ka sujuudu ado almaami on. So o anndi ko yo yiltito, o daro, o wonta e position ka wonnoo ɗon, haa almaami on waɗa ɗen golle ɗon, on tuma tun o iwtira ɓaawo makko. Kon ko o waɗi ɗon, ɗum ɗon bonnantaa mo hay huunde. Haray en watta miila moƴƴi, ɓay ko hawjuɗaa wo, a salminta almaami on salminaali. Haray ko seytaane defata on tigi ɗum, hawjina mo ɗon, fii yo julde makko nden yo bonu ma baraaji mayre on ɓeytu. Lanndal makko ɗimmal ngal, si tawi almaami on no ño'aa ka quartier ton, no waɗde piiji, hawa ɗi feewaa, si no sella juulugol ɓaawo makko. E piiji ɗi feewaa, ɗi watteeɗi ɗi hiɗi ɗuuɗi, nooneeji, degreeji ɗin no ɗuuɗi. Woɓɓe haray ko waɗugol zina, woɓɓe no anndiraa fenaande, woɓɓe no anndiraa seeditagol ko sellaa, woɓɓe no anndiraa ñaamugol riba, woɓɓe no anndiraa wonde fiimugol sigareeti, woɓɓe yahay tuɓɓoto henken on. Sifa on ɗin piiji ko ɗuuɗi. Mukhalafaatuji ɗin no ɗuuɗi. Annen woɓɓe no anndiraa wano winndugol kataba, ma yaha karamoko, ma no jogii piɓi, ma talki, ma ko watti. Piiji ɗin no ɗuuɗi ko tawata. Woɓɓe goo hara no kirikitira almaamiiji so anndiraama himo waɗa ɗin piiji. Ɗoo welataa taƴude ñaawoore nden, en anndaali ko honɗum yimɓe ɓen hutori o almaami. Si ko ka finde makko ɓe huti, ɓe hutori wonde ko o shi'aajo masala, tawi juul ɓaawo makko dey. Kono si ko ɗiɗa, si ko geddi ɗin, masalan, o moltanike debbo janano, anndaama, o yiidaama e debbo janano, masalan. Ɗum ɗon hatta julde makko nden kanko sella, hatta kadi julde ɓaawo ɓaawo jooni sella. Kono so en heɓi goɗɗo goo mo watta sifa ɗum, haray ko on haana waɗeede. Kono ɓay ɗo almaamiyaagal ngal wonde wonaa yimɓe lanndetee ko hombo ɓuri hanndude wonde almaami ɗo, ko arrêté ɗum tun de, ko délégation iwoyta ka Ligue arayna amen joɗɗini kaari e kaari, alaa ko wawɗa. Juulugol ɓaawo ɓen ɗon no sella, kawti juula ɓaawo ɓen ɗon. Yaani wonɗo e waɗde bakkatuuji, hay si ko jani ɗin, Ahlu Sunna wal Jamaa kamɓe ɓe yaltintaa mo ka diina. Ɓe konti ko o julɗo, kono ko o yulɗo. O waɗde bakkatuuji, en accidi mo e Allah. No gasa Allah yaafo mo, no gasa waɗi mo moƴƴereeji goɗɗi goɗɗi en anndaa enen. Hara Allah yaafinake mo, enen en ƴetti tun ko yiɗen ɗaa ko o waɗi ko boni kon. O heeforɗintaake, o luttintaake ka yiite, kono noon haray en hulani mo. Mo maayi geeti fof noon haray himo hulanaa. Haray ɗo, neɗɗo on si tawi juulɓe ɓen no ɗuuɗi, no ɓattondiri, yo ndaaru almaamiijo mo ɓuri hoolaade ka finde e ka sellugol jannde e ka anndugol ñaawooje julde, o juula ɓaawo on ɗon. Ɓay ko almaami on yo représentant ɓaawo ɓaawo ɓen, kanko woni porte-parole hakkunde maɓɓe e Allah. On tigi suɓi ɗum ɗo wona moƴƴi, kono woni Nabi sallallahu alaihi wasallam wona markani en, ya ummul qawma aqra'uhum li kitabillahi wa billahi tawfiq. Lanndal ɗimmal ngal ɗo, ko ngal ɗum mi anndi nani, on tigi ɗuɗɗi lannde ɗe menen, ana mémoire on heewino. Si tawi on tigi fodi hoorugol, o heɓi ko empêchata mo e hoorugol ngol wano nawnaare. Si tawi o happaano ñalaaɗe ɗen, o inna ko ñande 15 nduu ɗo, ma ñande 17, ma e nder nduu lewru ɗo. O wi tun o fodi Allah, woni o yow ɗum e goɗɗum, woni o yowa ɗum goɗɗum, o fodi Allah hoore balɗe tati. O heɓi nawnaare feen ɗum, ko yo abbo haa ñande o ndikkoyi o, ñande o ndikki o, o hoora ɗen ɗon balɗe tati. Si woni o maayi, o ndikkaali nden nawnaare ɗon, haray oo ɗoo himo haanaa yoɓaneede ɗen ɗon, haray mo haanaa hooraneede ɗen ɗon balɗe ɗe o fodunoo, nganto heɓi mo, ma o weltindii, o hunnaali haa o maayori e nder muuɗum. Si tawii wonii non o fodi, o ronki ɗum ɗon fes, o waawaali hunnugol ɗum ɗon, haray mo waawi waɗde kaffaara woondoore nden. Si mo waawi waɗugol moƴƴereeji goɗɗi goo, masalan, o wiino ko okkoray oo ɗoo huunde kaari, jawdi ndin lanni, o waawaali waɗde sadaka on. Si tawii o waawi waɗagol dewal wonngal goo, yo waɗu dewal wonngal goo, kono non ta haɗu o waɗa kaffaara woondoore nden. No e lanndal amen ngal, ma asaf, mi yejjitii ngal few. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Naam, si goɗɗo ka ɓoggol. Numéro ji amen. Assalamu aleykum, docteur. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray mi weltani kandidatuuji ɗin. Haray lam mari ɗon lande ɗiɗi. Naam. Landal aranal ngal, wano, a yi'ay wano ka juulirde ni tawa fedde goo no woni ton, hara ko si goɗɗo arii no maakori, ko yo janngane Qur'aan maa ɗum Yaasin, on sumante ɓe ara ɗon ɓe déplace ɓe, ɓe ɗuma. E wano kadi hara sennagooji no ɗumanno no waɗa, tawa yimɓe ɓen ko ɓe juuletaake juulirde, haccaaka e ɗuma. Ɗum no goo ɓe ara ɓe artetta. Haray fof ɗum waɗi siyaase muuɗum. Landal ɗimmal ngal ko wano ɗon innugol Allah e huunde, ɓay haray on no wi'a ɗum ɗon ko sirku togo, ko jooni no wano innugol Allah e Nelaaɗo. Ɗum ɗon yalli haray hay fof, si tawii hay fof alaa e muuɗum. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Janngangol yimɓe sattiraaɓe Yaasin, ma Waaqi'a, ma Suratul Mulk, ma Alqur'aana on fow, Ɗum no dogi woɓɓe goo no waɗi fayda ko ɗum ɗo woni métier muɗum. Ndi karamokooɓe ɓen no foti hara no woodi ko ɓe jokki, ka ɓe heɓa ngurdam maɓɓe hiraande e coƴƴe e hoore teddungal. So wonaa ɗum, yimɓe ɓen yawoto ɓe, haray si ɓe yawaama, si karamokooɓe ɓen jaasinaama, yawaama, haray diina kan jaasinaama. Ko waɗi, ko woni représentant diina kan ko karamokooɓe ɓen, al ulama'u warasatul anbiya'i, wal anbiya'u lam yuwarrisu dirhaman wala dinaran, innama warrasul ilma. Faman akhadahu faqad akhadha bi hazzin wafir, aw kama qala sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Jooni noon, si karamokooɓe ɓen waɗii hoore muɗum, woni ko hurɗata, adduɗo goɗɗum woo naɓay ɓe, waɗina ɓe ko faalaa woo, ɓay woɓɓe goo, hara wonaa ɓe julɓe few, ko heeferɓe. Ɓe ƴetta ɓe naɓa ɓe janngan ɓe Suuratu Yaasin, maa ɓe janngan ɓe, maa ɓe waɗa ɓe du'aaji fii alhaaliiji maɓɓe, ko faalaaɓe laamaade, maa ko faalaaɓe postuuji toowɗi, maa ko faalaaɓe ɗum ɗo e ɗum ɗo. Ɗum ɗo ko jaasingol diina kan, ko jaasingol karamokooɓe ɓen. Karamokooɓe ɓen fotaa e waɗde ɗum. Haray yo ɓe anndu ɓe heɓaali teddungal. Ɓe waɗaali kadi diina kan waɗi teddungal. Jooni noon kono ɓen, on tigi mara feere. On anndi si on tigi jokka hay huunde, ko nodduɗo mo o jokkay mo. So on tigi jokka hay huunde ka o heɓa, nodduɗo mo fii yo jonnu mo goɗɗum ko fanɗi o, o jokkay mo goy, parce que gasirtaa ndi ngalani tun. Ɗum ɗon haray, wallahu musta'an. Kono on tigi ka dennabooji, ka lasli dennabooji ɗin, ko ɓurɓe wonde miskinɓe ɓen, tampuɓe ɓen, ko ɓen ɓuri foddude e heɓude ñaameteeji ɗin, ka peeraaji e ka dennabooji. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, no yi'a e ñaametee iññiiɗo, ñaametee peera, tawa ko alɗuɓe ɓen noddetee e muɗum, patron ɓe wuuruɓe teewu tun e fayda ka muɗum, ɓen nodde ñamminee, miskinɓe ɓe tawata heeda hay nokku kañum heɓataa huyre teewu sinaa si fayin ɗon, ɓen ɓe ɗalee. E nokke e goy non hannde ko no wona senndireede, ko giɗaali wona senndireede, fayda ko coggu. Ɓay mi yaano kama waɗan an huunde kaari, a ari an kaari kadi. So a ndaari jooni ka yimɓe miskinɓe ɓen ɓe wernaa ɗon. E ka kummaluuɓe ɓen woni ko karamokooɓe, woni ko lamɓe, woni ko patron ɓe. Ka ɓe wernaa ɗon ko ñaametee wonɗo to on e ñaametee wonɗo to on tawa wonaa gootum goy. Haray ɗum ɗon fof no fota e wattaneede fanɗo moƴƴi. Miskinɓe Allah ɓen ɗo ko ɓen ɓuri taweede Allah. Haray mi yejjiti lanndal imam. Ay, min mi lanto, ma o lanndo lanndal goto, puisque mi adda ka mi winda, so mi winda mi yejjitay. Jazakumullahu khairan. Ko wano misal ni ɓe honno, misal ni ɓe waɗayɓe o captage diina ni. Waɗayɓe on ni. Waɗayɓe on ɗum? Captage diina, moƴƴugol seytaane on ni. On faami? E goongina no wan noon, miɗa anndi ko woɓɓe goo miɗo mocci seytaane tawata hara e rewɓe maɓɓe ñaandiranta ñiiri, sabu ɗum ɗon tawata hara ɓe ɗumna goɗɗum ko ɓuttoore ka ñaameteeji. Ɓen ɗon tawata hara no dañiri ɗum, no ɓe ɗum no waɗi ko goonga, miɗo remata no ɗum ɗon e ndaaro ɗum no kono seeɗi. Kadi on jaaraama, haray lanndal maa ngal. Miɗo tooni ko du'a kadi, Allah hokkan en ganndal. Ayo, Allah hokkan on ganndal, hokkan en fof ganndal, artiren kadi ko ganndal ngal. Haray ɓe sakkite to wonde waktu men on ko lannuɗo. Ngal lanndal ɗo e ngal juuti, ngal haanaade taweede moƴƴi fii moccooɓe waɗa captage e ko wayi toon. Noon jooni, moccooɓe ɓen ɓe ɗuɗɗini piiji nder toon, hiɓe goonginde ko nawnuɗo on, maa ko seytaane wigi wowlata ka hunnduko nawnuɗo on, ma anndaa ko nawnuɗo on wonde woni wowlude goɗɗum ko ko moƴƴinaa goɗɗum, piiji buy no nder toon. Haray ɗum ɗo no haana détaillé moƴƴi, yimɓe ɓen rentinee. Ko waɗi no lancude galleeji ɗin, no taƴude enɗanji ɗin, no waɗude ngaynguuji e konnaaguuji hakkunde siɓɓe ɓen. Hara ɗum ɗo ko fotaa ɗum e renteede moƴƴi. Ɗum ɗo seytaaneeji ɗin ɓe heɓi ko ɓe faala, ɓe heɓi ko ɗi faalanoo kon. Inna shaytana yanzagu baynahum, ko Allah wi kon seytaane fooɗinira hakkunde yimɓe ɓen, waɗa ngaynguuji. Si Allah hoddiri ngal lanndal ɗo, e karamokooɓe ɓen ɓeydanay en ngal moƴƴi, ɓe ɓeyda wasiyaade ɓe wonɓe e moccude, yo ɓe hul Allah e moccugol ngol, ɓorde e weddudugol e rewɓe ɓen, mocca ɓe, waɗa piiji nder ton ko tawata no ɗumantinni e hulɓingol yimɓe ɓen e wowlugol piiji gunndooji ɗi ɓe anndaa, tawa ko anndi ɗum wo ko Allah. Haray piiji buy no nder ton, en torike Allah yo Allah o fewnu en, o tabintin en, o ndikkin en ɓen fow. Jazakumullahu khairan, darɗe mon ɗo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Dumtum wa damal khairu wal izzu ma'akum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.